So ɗum ɓenni, ñaagotoomi on kala fedde wonde winndere nde, so arii tan yiɗi loŋde on gajjalal, mi wadda on catal caloɗe. Onon ngona catal kol bokki nder dundu. So arii tan yo heɓ caggal mon, yaadon ɗakka ɗo, so won ko jogii ko on jogaaki yo tottu on. Kala luurduɓe, ummiiɓe caggal leydi ngare mon, mbiye njehee taw cafree luural mon haa nanondiron. So tawi on nanondirii, ngaren ngollondiron, keewal pelle bonaani, alaa. Boni ko waasde huutondirde. Yimɓe ina poti huutondirde, kuutondiral ngal aldaa e kutel. So en mbaɗii ɗum, en ɓamtat. Peeje ɗe njogiimi hannde e senngo ɓamtaare nde, so Allah jaɓii, jaabi ma mi addan on. Mi weltiima e mon, e teddungal mon, e jaɓɓungal mon. So mi anndino ko nii wayatnoo, tawi ko mi girñitiimi gel ko ɓooyngel, loɓugel, ciccungel, pakkungel, ko wiyetee enen Farayse, haasidaagu, ngañam tubaagu, sakkooji, wota Allah rokku mo laamu. Sabu o yiɗaa en, o yiɗaa hoɗɓe, o yiɗaa enen juulɓe. So ƴettii laamu, no ɓooyata en, o dergitto. Ya barke Fati, Salatul Fati. Yo Allah rokku en pool. Yo Allah moƴƴin geɗe mon, rokku on ganndal, rokku on pinal. Yo Allah jalbin diine o, foolna ɗemngal Pulaar ngal. Yo Allah ɓeydu rokkude enen nanondiral. Kala ko wiyee ne yana e mum en, ene dergito. Allah jaaraama, on njaaraama. Weltiima kala.